caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kaydi en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal pulaagu no kewɗen wiide ni kala e saaha funnangue ha hirnangue e rewo ha worgo en calmini ɗon dendagal pulaagu kala biyowo mbimi e mbimami en calmini ɗum en juuri on kono kadi hande en garti ɗo e yewtere meɗen a dingiral pulaagu no gewɗen wadde kala e saaha nde wonno kala nde nanɗon ɗo gaaci belɗi won bambaɗo gana jooɗi ɗo hande noon wonno bismiɗen ɗo komo gownoɗen ɗo bismade ɗo e plateau meɗen dingiral pulaagu ɗo e Piindi TV kono haade meɗen woɗɗoyde en calminat o mo ganduɗa o woni mawɗo galle o Abou Diop en calmini ɗon hono Ali Fala e wondude Fatou Ndiaye e Djibi Dieng en calmini kadi dendagal golɗoɓe ɗo e Piindi TV ha tengti noon e dindi men e Salija ɗum noon haade meɗen woɗɗoyde bandiraɓe en goppat tan bambaɗo meɗen salmodira e bandiraɓe nde wonno en kalatama ko kanko tigui salminta bandiraɓe e kebtinimo tigui tigui nde wonno omo wowi ɗo bismede ɗo e Piindi TV ɗum noon bisimilla ma bambaɗo jam Allah hiire moɗon ɓiɓɓe fulɓe rimɓiraneɓe ne kosam ɓireɗam ko jiɗan ɓowle kosam fof suɓe beddoɗa jeeyaki hen mbani debbo pullo parnoriɗo pulaagu debbo pullo joɗɗo e pulaagu joɗɗo e saaha muɗum ɓi inne andite debbo pullo baɗɗo kaliyere muɗum fof reefu mum fof waɗɗum ko pulaagu woni so Dieynaba Haruna Deddi Hamadi Bouka mi nawma de sarak artirma ɗo e Dakar ɗo Demba debbo boosaji wiya noon gonga tigui a haali gonga nde wonno ba Oumar Amadou Kewli e Bouboudiougal wona koɗo e Piindi TV mi wona koɗo e nder galle he mbiɗa arde kawam sehlam woni Seydi Demba so waɗi yimɓe fof ma belto kawam kañum nenam en jiidi yumma e baw mi immima leydi Mauritanie kadi mi naati ga e dowle Sénégal ɓayde mbiɗen maayo wonani kirol mi immima Tumbu wuro to babam jeeya nenam jeeya ɗum wiyete ko Tumbu région de Seydi Babi commune de Gouray mi salmini Tumbu naaɓe ha ko takki ɗum bisimilla ma so tigi machallah waɗi fayida no feewi wonno haade meɗen artude e kawma no mbiruɗani ne wonno so tawi wiyama Oumar Amadou Kewle tan wiyama bambaɗo Afrique ne wonno machallah en jii golle makko baɗɗe fayida nde o waɗata e pulaagu ɗum noon hande Oumar holto nawta en jarama so Dieynaba Haruna Deddi Hamadi Bouka ñande fof subaka fof kikiɗe fof jamma fof mbiɗen ƴetta hakkilantagal amen e pellital amen gam yabde e pulaagu somin jooɗi ko pulaagu somin cuusi ko pulaagu somin dañi ko pulaagu fo e barke Allah e nelaare mum ɗo e barke pulaagu so jubbol lambinima subaka fof pinɗa guja hen nebam taw ko nebam sirmene kay mbar nebam sirme ukkay ɗam saɗi joni de ene saɗi kono fulɓe no tawre ɗum nde wonno fulɓe e nayyi ɓooyi tawniraɓe yalani dia e sa waɗi dia e jomen dia yalani dia e babane yalani dia ƴamangal saɗi ko segre boɗo yalma ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɓiɓɓe fulɓe joom ñalɗi kam e ñalawmaji ɓiɓɓe fulɓe fanoriɓe pulaagu ha ɗi ɓen ne goodi ha joni fanoriɓe pulaagu ɓe ɓen kaldanmi jiɗɗo pulaagu o kaldanmi mo wostaki ndimagu muɗum e pulaagu ko on kaldanmi so Dieynaba Haruna Deddi Hamadi Bouka min nanganma noon ko 96 wadde pulaagu o yejjiti 96 koko ligga wiya ko so Saydou Sillirel mbaygini jaam soya kono sigdema balla Mamadou Demba aali korka leydi ñamani bonne ndi ñamoɓe jamanu e yontumu yontaɓe e saaha mum kamɓe coodi ɗo ha timmi heddota ko wadde kono ene heddo e haalede fulɓe tinne fulɓe
fulɓe tinne tiiɗe e ko gonɗen ko sa nani tiiɗe o ko tiiɗen e ko gonɗen ko tawɗen ko dutuɗen aadi men e aade meɗen e cosanu meɗen jiggoɗen ko moƴƴi ko barkin ko garten e leñol meɗen ko moƴƴani ko beddeɗen ladde anani Arlanti 96 saydi ciliri somi hoɗi Arlanti 96 Jeynaba Haroun didi andi mi haalnima mi wima woto tatima ɓurana tatuma walla tatima kala koɗi keeñi ha ƴotta tatuma gandu ɗum anda sa faami haala bambaɗo Afrique metti famde noon min paamani famminni mbiɗa ko tati ɗi kalat tatuma kala ko tatima keewi haaju woto tatuma ɓe gandu ɗum gonga holɗin tati go'o kala ko kewɗa haaju woto dewal ma Allah andu ɗum wallahi ko gonga ɗon no seli ɗiɗi kala ko kewɗa martabe so Jeynaba Haroun deddi waɗa jinnaɓe ma e mawɓe ma gandu gonga ɗon kadi no seli tata ɓengel kala ko tiiɗɗa junngo wata galle ma andu wallahi ko gonga ɗon no selli ɗon firtuta mbimi ɗon no selli ɗon firtuta nde wonno so tawi a wiyama ɓiɗɗo pullo a wiyama kadi juuɗo nde wonno pulaagu kadi e diine o yadata nde wonno hande so tawi diine haalama tan eɗen jogui hen référence uji ha heewi ene kaani kadi neɗɗo ko gonɗa ko tinnoɗa hen ha no hannirta ni kono kadi so tawi a dañi jawdi so tawi a dañi haajuji walla so tawi a dañi martaba so tawi a famɗini jinnaɓe ma tan ko martaba ma towi ma mettellade saabu ko jinnaɗo ma woni fofowo ma e kadi ko joguiɗa ko fof so tawi galle ma anda walla so tawi a holtinani galle ma so tawi a ñamminani galle ma jogogal ma yooɗani woni jogogal ma yooɗani ko won ko poɗɗa wadde haade ma wadde goɗɗum ɗum noon machallah ɗin ɗon tati wona kina firto ɗum noon haade miɗen artude e maɗo kan Oumar Amadou calminen hono Seydi Demba bisimilla ma calmodira e bandiraɓe ko noon on calminama on beltanama kadi no feewi en calmini dennagal winnede nde fof kala to ɓi pullo wawi walde e to waali tawede en calminimo hande ɗo jonda men ɗo hakkude amen o debbo pullo dimo danejo ko yewtude pulaagu tan e wurtinde hanki nde wonno kala mo jiiɗa wonko woodi goto fof ne jogui aadi mum e cosaan mum minen culture pulaagu tan min jiiloto oto majjude nde wonno hakkude fulɓe wambaɓe ɗum ɓooyi saabu wiya ko labbo diggo pullo Samba Bambaɗo Demba jalliŋere ko nagge wiyete jalliŋere ngen nagge wiyetege jalliŋere kange woni hakkude wambaɓe e fulɓe kange woni hakkude fulɓe e law ɗum ɗon koko ɓooyi e aduna hande noon wonti o ina heewi wonti noon so heewi ko gonnoɗa ko ɓoccittoma donka heɓtade ko gabbinoɗa ko ɗum woni wonti ala to iwiɗo wonani ɗon to fanoɗo yottaki ɗon ɗum woni wonti nde wonno Oumar Amadou no keemi wiidema ni woni rimɓe koɓe rimɓe koye mabɓe koɓe rimɓe tan ñamakalaji e ñagotoɓe kono woni rimɓe kadi ɓe gona rimɓe ɓe gona rimɓe koye mabɓe ɓe gona rimɓe tan ñamakalaji e hoore mumɓe sabu sa woni dimo a timminani nimagu gonɗa ngu kala ko jiiɗa ene waɗɗo e leñol ma ɗum ko bolle puyɗe tigi machallah waɗi fayida no fewi no wonno haala ka waɗi fayida no wonno so tawi wiyama hakkude pullo e bambaɗo tan ndungu woni ɗon ko hunde boyde kadi eɗen ñaagui Allah nde goto hen fof tinnoto ko banggue muɗum kono kadi eɗen ɓeddo message tan e dendagal PULAAGU keɓɗo caɗele to Mali taccina gartito to Mauritanie eɗen ndenda e mabɓe caɗele ɗe eɗen ndenda e mabɓe kadi mette ɗe kadi eɗen jarno dendagal bandiraɓe ɓe gandanɗa hoore ma ina mbaɗi hen darde tiɗde gam balle mumen
ngam jawdi mumen ngam wawde wallidde ɓen ɗon en jii dendagal yimɓe waɗoɓe hen golle baɗɗe fayida hono Jaari Goudia en hono An Moussa en hono Gangue Abou Diobel en limtatani wonno so tawi eɗen limta tan en juumat machallah ko ɓen ɓurɗen settade golle mumen en jettiɓe en jarnimaɓe no fewi kala dendagal tan ɗo jawdi muɗum walliti ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni wonɓe e caɗele walli ko enen fof nde wonno ɓiɗɗo pullo so tawi dañi caɗele tan ko pulaagu fof dañi caɗele ɗum noon Oumar Amadou hade meɗen artude e maɗa en jaaha to Nouakchott calminen ɗon o mo gandanɗa hoore ma woni Moussa Bari jeeyaɗo to Tecca wondude joom suudu makko Maymouna Diallo on ko ɓinguel e Kadiata Malick Diallo député dariɗo nanaɗo kadi e nder leydi Mauritanie ngam golle muɗum baɗɗe fayide waɗata e politique Mauritanie ɗum noon ala no mbatten Oumar Amadou so wona jokka beltina pulaagu jarama so Dieynaba Haroune Deddi Hamadi Bouk aliɗo message baɗɗo fayida wonande ɓiɓe fulɓe immiɓe to dawle Mali maayo wonani keerol fulɓe to mbawi tawi dure baba Adama fof ko ɓen gotum ke neɗɗo goto nde tawno so bande dañi ko weeli ndendon bellema so dañi ko metti ndendon mettere nde wona sagoji men wona sagoji pulaagu fof wawɓe ɓe yo mbat nde wonno ha abada ala ko ha balɗe ala rokkata luɓata kala bawɗo walludeɓe waɗa participation wallaɓe woni hay ŋeñɓe ɓe bawɗo wonde hen fof pulaagu o e ŋeñagu e so wiyama pulaagu tan fof ardi wombaɓe gari mamoudou gari sakkeɓe gari saabu mi yi Jam Coumba Papis Mamoudou en hoɓɓi oto mun ne yeehi toon yeyoyde ɓe noɓe goniri toon ɗon ha yedde Williams en foɓɓe wallede yoɓe balle ɗum so yawti koye Hammadi Gaynako gonɗen aɗa ɗum o Hammadi Gaynako no weeli aɗa min mbiyat noon ko Saydou Silli yerel tan 96 aɗa weeli kam kono Hammadi Gaynako no weeli de Hammadi Gaynako no weeli nde wonno nodata ko hunde tiiɗe bisimilla ɗum noon emin kettima Hammadi Gaynako fulɓe ko aynaɓe ko juugo mbarago jombi gidaneji fulɓe ko duroɓe fulɓam ko aynaɓe ɗo noddi Sadio Dembaru Karimi Dembel Binta Bojel Labo Diari garanti Oumar Amadou Kewri e nder no haala ma wala barak so Dieynaba Haroune Deddi mi naatiri chateau mbegal ene wiye Kumma mi yeehi Bardial min jaadi Nouakchott capital mi ari toon premiére fois dokkal temedere ujunere kolso tati e balle min jiiɗi yo Oumar min o gimimi Canada komi yarani gaati bisimilla mari mbi jaadi Nouakchott an e kawma min jeehi Nouakchott min ɓami otoji moƴƴi nde min tacci Mauritanie kala demin jotti nde hollir kartal makko hamin jotti nder Nouakchott ay goto men namdak dañte hay nokku goto min darnako min juuli deuxiéme juulde troisiéme juulde o wi Oumar Amadou Kewri bujugal bisimilla ma ane seedi Demba kawma mi rokki on temen na ujunere lime min limi min tawi ko temen na ujunere machallah to kalɗa risal tol ɗon en calminat ɗon bañi meɗen gorko hono Jeylani Aliou Mamadou en calminimo no fewi Seydi Sow en calmini dendagal galle makko en calmini dendagal suddiɓe makko e dendagal ɓesgo en calmini ɗon on mo gandanɗa hoore ma woni Maymouna Daouda Demba Hamari Wolel en calmini ɗon mawni meɗen hono Ramata Alpha Kahir en calmini ɗon kadi dendagal galle ono foof en calmini ɗumen kono kadi en calmini Coumba Dia on ko seydi ma Oumar Amadou Dia Coumba Samba Seydi di foɗu yontaɓe ala on ko jontaɗo on notti kam wayi kam Dieynaba ƴeew cuuɓ ɓurɗo yodde kalnama no foti jarata mi sodan mi aranma so Dieynaba Haroune Deddi Dia Coumba Samba Seydi ko mbiɗa ko jontata ko wallahi ko jontaɗo ko adi ko ɓuuri welde men makko o adi yidde omo yiɗi bandi ko en omo yiɗi pulaagu omo yiɗi ñeeƴe makko womba makko joguiɓe aada e cosaan kala to jiiɗamomo heeɗo gaaji albarka dokki amen kawri 850 €. Mi wondi mi waati mi fenani
kanko Diakoumba Samba Seydi Fondo yonta e bonnane 1er mars bonnane en Paris France kalda e Demba Amadou Belil ɗo so Demba Amadou Belil gorko bosiyaji karɗonema ñamde teɗe ɓolo yoɗa ñanto faɗa gorko pullo ganduɗo nayyi tawɗo nayyi bonnane États-Unis bonnane de sarak bonnane ñaaru aljaw albarka temedere ujunere ujunnaji capantatiri ko jungo Diakoumba Papis mi Oumar Amadou mbimina koye cooda gaari mbimi ha bonnane Bobore ha min bonnane Bobore noddi pullo goto ne jeeya Burkina wona mi wi minen somin jooɗima pulago o fof wonnoɓe gandi alhamdulillah rabbil alamina komin mbaɗata koye ko woni dow mum jenabi mi haali somi jooɗnima dimo Afrique nanat Europe nanat Asie nanat kadi so miɗen guuri pulago yewetake ba Ibrahima Talay fasu debo ñooro albaraka 300 000 bunna Allah ko amin kono sa haali bosaji mi yejjitta bosaji kardanema ñamtere ɓolo yoɗa ñanto faɗa ɓaydi noddi Demba Amadou Belil ne haali nodda Ba Daouda yandete David Ba a tino rokkude neɗɗo bambaɗo mum teere e nder capitale weeɓani ala weeɓani o wi kam Oumar mokkima 120 métre carré mokkima capanɗe jeeɗiɗi jeeɗi ujunere ene wonde ko boɗaji mboɗaki dokkal mboɗa jeeso ore caggine kam defte jiiɗe mboɗo dogota huɓat big jam ɓe mbi papa o luuni ko appartement lebbi nayyi ujunnaji temedere ujunnaji nayyi big jam kono mi haalde pullo mo Burkina Faso tawaɗo nokku biteɗo Canada de balɗo noddi kam téléphone o wi kam Ba Oumar Amadou bambaɗo Afrique ko Burkina jeeya miɗi tawa Canada mi waɗi jangdam fof e Mali koni mbiɗa yimma ko namiɗo joni télé ko a nani mbiɗen kalda a nani mbiɗen kalda haalullaji tigui mineni ko gonga noon on woni mi haalanma Dikko Hamidou omo jooɗi Canada omo jeeya Burkina Faso o wi Ba Oumar Amadou ko mbatta ko ene weeli mi ene weeli pulago fof o wi noon golle ɓuuri haala mbaɗona ko gaddo mobile de minani haala mobile de anani mbiɗa haala mobile o de mobile de minani haala eyyi ɗum noon fulɗo mbaɗi duwaw tan inchallah ɗamina moƴƴere yo Allah newnu ha Dikko Hamidou adda mobile o machallah e dow inde Dikko Hamidou mo mbiɗa o en calmini Dikko Hamidou Allah ko fof ko goto men calmini ɗon dendagal pulagu Burkina Faso nde wonno so tawi wiyama Burkina tan pulagu ina tawe toon ha netta kono kadi en jahata to Belgique calminen ɗon bani meɗen gorko hono Moussa Aliou Ba jeeyaɗo to Fumo Guileyte en calminimo en juurimomo en beltanimomo kadi en teddinirimo nde ɗo yewtere kono kadi en jahata to Maroc calminen ɗon so Idrissa Yero ɗiɗo men sehil men ɗo no kala e saaha eɗen calminamo ɗo e mbiɗi jiɓe eɗen calminamo e jewte meɗen kala e saaha ɗum en calminimo ha to Ɓogge en calminimo ha to Maroc ɗum noon machallah jokka yewtere gare so Dieynaba Harouna nder suɓi oɗo Hammadi gaynako ciftanam tan ko fulɓe tiiɗaɓe pulago an mi wimi welele wawa hay hunde ɓamtude pulago ɓamtat ɗum ko golle yo golle ɗe mawnu golle ɗe ɓuura haala ka ay so golle gollima haala ko nden leñol ɓamta kono so haala gollima golle leñol ɓamtata ko Dieynaba Harouna jiɗen koye meɗen panoɗen ko tawɗen tettinen pulago ɗo noon noddimi haalanma dongo Moussa Amadou Bocar Samba dongo pullo joom dokkale gaari ñande tumbo wonno noddi Diallo Modi Gemene Paris France capanɗe jeeɗiɗire buuɗnan Allah kono ɗo noddi so Daouda Samba Njurwan ñande barkiɓe ciiɗiroy nde moƴƴangal ƴogoɓe tawi pullo 5e étage Oumar Amadou nda jogunda 500 000 mbiɗen jimma sabaɗa faniri pulago e Mamadou Ousmane Moussa Sadio Sangourane mbiya bala settude dembo juma bamoudo pullo joom dokkal gaari tatiri 100 000 ko ɓoggol nde balla baloki kam gaari Khalid Samba Njurwan Daouda Samba Jubari Paade Fari Muñan Samba Njoben kaddi Samba Kelly Sadio Allah albarka dokkal 1 million wonno mi naati walo baraka mi yide Ama Samba Hussein ñande beelel aaya mi yiide Boubacar Fallou ñande beeli Gawdi mi yiide Rasoul Issa Dieynaba Boy ñande beeli Nammari mbi hayyo malam bambaɗo Afrique naati beeli Nammari fulɓe noon beelel Gawdi en lewe heɓni e ɓe yontaɓe ko
jami kal mi jitta kan Moussa Amadou Jinda di Moussa Goril Bobo awdi hebbi albarka a sorti joyi albarka tebedere capannayi ujunere on ko gorko mo buubu awdi commerçant import et export international noddi toura pate abdi goruji yero pate sa yero samba saata machallah mo weli tawde mars zengi ne taw non fo ñanto wutte jodi so mi hoɗi Hammadi Gaynako noddi Mama Bunenne noddi Saydou Amel Sow ɗo noddimi haalamma Aliou Hajjel Dieynaba Jenne Oumar Belal Bacci Amadou Bamba Amadou Hassan Abdoul Jabal fulɓe waala baraka noddi Siley Malik Oumar Bel pulo joom dokkal ngaari yo nouvelle génération fulɓe o ndenti gon neɗɗo gooto ñande lumbol dakal Hammadi Gaynako fulɓe ko aynaɓe joom puccu mbarago joom biigi daneji joom sawru kelliɗo so Janaba Haroun mbiɗaɗa andi Pulaagu woni sari ne heewi fulɓe nana ɗo e Sénégal fulɓe nana e Mauritanie fulɓe nana e Mali fulɓe nana e Gambie Ghana Togo Tchad Niger Nigéria Centre Africa général Aly Dorros ɗum so yawti mbiɗa yiɗi wadde message goto femde e leñol Pulaagu to wawi wonde e Afrique naaɓe fof to mbawi wonde hay goto ɗo fattaki tous les Africains bisimilla min kettima eɗen gandi min noon wonde hoore président dowre Sénégal ene jogui candidat woni Makki Kumba Cimbo ko hande alhaali o foti wonde hande alhaali o fuɗɗoto wala hawri hen just ay Allah watta ko hanani yo Allah rokkuma woni o to so no wiyete Nations Unies wiyetede Nations Unies o waddata koye wonde secrétaire yo Allah rokkuma wonde secrétaire nde wonno Allah to wela waɗa gandal mo mi haalini jamanode mi wi so sinno alhamdulillah bil alamin e président ji mbaɗatno waliyaji kanko o woni wali président ji de yo Allah newno yo newnamo newnana juuɗe kala dewla jokko e ndam sabu ɗum waɗa jikki no feewi noddi keesi Elman Bousso lamɗo joom daabeje gandal hatta maadi ɗiyede hatta maadi korsa hatta maadi jaati gambo wona jaatolde o pullo baɗɗo garanti ayi nde gartumi ɗo min jeeyi toon min duwodiri e mabɓe min tawi ɗon Ousmane Kene men wi kam Oumar Amadou bisimilla ma no tawruɗa galle keesi noon tan galle keesi heddori ɗo o yo galle ko baɗaɗo garanti mono yeyam fof mo waɗa 200 millions o ko galle fuutankoɓe hay goto to yeyamo galleji makko fof no jiiɗi fof no mbaɗiri fof no galle makko wona galle jeete weeɓani hande Allah yurmo yaso amin duwana ɗe mo so min fentimo fait mouvement l'an 2025 ene yalta 2026 naata no wiyete o wiyete min de mi nani pullo kono wallahi mi yide pullo padriɗo Pulaagu e ɓeyno so Dieynaba Haroun deddi Amadou Bokki en aduna ko jamanu e yonta mun yontaɓe jamanu mun so tawi a yontama e jamanu mana hani pewna so Dieynaba Haroun de yo neɗɗo wi ko woni ko welani ɗum kono Pulaagu welani kay wona gonga min bambaɗa Afrique Ba Oumar Amadou mi jaɓani neɗɗo yo yiɗi hoore muɗum sa yiɗa hoorema yidde bande so Dieynaba Haroun deddi mbo yiɗama o ko yiɗama tan hay sa waɗi wutte kanŋe o yiɗama hay sa ɓuuri
wawi aduna o fo yodde o yidama ko yidama tan kala ko badda tande sofi dum e gite mudum kono añbe non ne ceerti jene baharu on añma bonnananima haydara kono yidama berde makko wala kono ay hundo bonnan kono on sara buri wonde dangereux fo e gañu ko gañjo bonnowo ko jodi fo bonna kettel ma so jara baharu de Oumar amour kewle ko jogale ko ni wala jara baharu ni way ko jodi fo bonna inde ma so hebi hay yahandema to sernaɓe ni jaran ɗum yobde ngalu mum fo joɗoro ma o woni gañjo dangereux o kono gañjo deƴƴo so ɓoyno on triguiɗ yo Allah rokku en añeede sabu añee e deƴƴi ne moƴƴi kono yo Allah rokku en añɓe ɓe mbasa dañde sagoji muɗum e meɗen eɗen cohli walloɓe leñol ɓe eɗen cohli dariɓe katanteɓe leñol ɓe eɗen cohli ɓamtoɓe aadi e aada e cosaan eɗen cohli ani wima jawɗele ko ɗiɗi woni yimɓe jawɗele mu en jeeyi ɗum woni yimɓe kañum jeeyi jawɗele mumen ay mo jawdi muɗum jeeyi wawa wadde hay hunde wawa wadde fodde wawa rokkude hen bandum en wawa sakkade wawa muddade wawa askade wawa wadde hen hay ñalande wodere tigi machallah to kalɗa yiɗɓe sehilaɓe ɗo en calminat ɗon yiɗɓe meɗen e sehilaɓe meɗen bandiraɓe meɗen kono kadi en calminat ɗon bandiraɓe worɓe tedduɓe hono no Samba heewide ni tan umuruji ɗi tati hono Oumar Amadou Seybani Hamadi Bouka en calmini ɗon Oumar Kalidou Boubou wondude kadi Oumar Demba Idi kono en jejjitta dendi men mo tampinɗen kala saha hono deddi bellel eɗen tampinimo kono kadi en calmini mini ko hono Demba bellel en calmini dendagal PULAAGU no haalirta kono kadi en jii ha to Nouakchott calminen ɗon on mo gandanɗa hoore ma woni Harouna Demba Idi Hamadi Bouka ele jangoji Ali Sow mi askinamo hande kam ko denɗam mi rokkamo boy seeɗa en calmini ɗon hono wi men Djibo Baydi e dendagal PULAAGU taweteɗo tonto NOTRE kono kadi sen kaali Nouakchott en calminat o mo ganduɗa woni mawni meɗen Amnata Harouna Deddi en calminimo e dendagal ɓesgu Harouna Deddi fof en calmini ɗumen no hannirta ni ɗum noon machallah Oumar jokka mbaɗandi hojomaji meɗen hankkitini natti hewde ko heddi bisimilla ma en garte balamare fomura jeeya balamare bakidi jeeya balamare yiili ko ñalani o jeeyi balamare sore naaba ɗo woni balamare jeeyi balamare ko joom ñalaɗo jeeyi balamare ko joom fodde gadduɗo teddugal paanoriɗo PULAAGU mi wawi wadde mi waɗani hersinima mi yiiɗi wadde mi ala yurminima Allah rokkata ɗuɓat so Dieynaba Harouna Deddi kala huɓere ma konde toytiɗo wona 5e étage walla 6e étage ko suudu wotoro mbalta banggue goto lewɗa so tampi musotoɗa banggue goɗɗo holko wondi malekul mawtu e million ngaji walla e otoji malekul mawtu wonda ko ɗum mi nani mawɗo mabo goto ene wiye baki o heɓto e jawdi gueɗe tati ha gueɗe nayyi anda haali ganɗo wallahi ko ganɗo mabo ganɗo ko haali fof no o kay ko wali ŋeñɓe de o wi heɓoto e jawdi ko gueɗe tati haɗa jeeyamma gueɗe nayyi o wi ma so tawi neɗɗo ne ñaame walla neɗɗo ñaameta ñaame he tan ko nafoore mum o wi heɓoto e jawdi keɓa hen yiɗede keɓa hen duwanede keɓa hen mantede o wiide aɗa wiya yimɓe ne gañma a sakkota ko luwata Allah andi ko mbammi kayri en an sakkota ko mutta sa hokkata hay ñamano soɓe gaya rokkataɓe mbiya kayri en jiiɗa kam min jiiɗama komin mbaɗatma a nafata aɗa jogui Allah rokkima nde wonno jawdi puɗɗa ɗon daña duna ɗon daña heddi ko résultat o wi saɗa rokka yimɓe ɓe jiiɗanmo saɗa rokka yimɓe ɓe duwantamo saɗa rokka yimɓe kulete guila ko dokkataɓe ko tajji hande ɗum sikki wona tan e rokkude ñeñɓe sa woni dokkowa wona tan jiletede wonno hande ko jamanu wayno nde wonno so tawi neɗɗo rokkanima walla ne ina jogui ko handinanima hen tan hande
mbiyata ko jogiɗa ko jomum rokkanima hen hande waɗa yiira ɗum woni yitere ɗum noon so jomum joguima tan yo naf ɓandu men yo naf ɓe foti nafde ɓe kono kadi yo rokku hen hen ɓe nde wonno ko kamɓe jewtata pulaagu machallah hojomaji meɗen goɗɗoyi no hannirde ɗum noon hol konngol maɗa tan Oumar ngol baynortoɗa bandiraɓe. jarama so Dieynaba Harouna Diddi yimɓe yoɓe gaccu ɗum ɗon so neɗɗo joguima wawi waɗi holo ko neɗɗo nanta hunde ɓerde ma huɓɓa hen so waɗi ko moƴƴi an welto so waɗi ko yooɗi an welto Dieynaba Harouna ko neɗɗo golle joɗɗa a mettina walla kirkita walla ƴattuɗa jomum wona hunde yowde ɗum ɓamta leñol mbiɗa wasiyo ɓiɓe fulɓe ha tente nouvelle génération neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri hoore muɗum pulo siɗi jogo milliard uji faare muɗum jogade nayyi ko faare mum ɗon kono sa joguima ujunere sawru walla nden cebbe ɗiɗi walla sawru walla ko kolse temedere walla kolse ɗiɗo mbawi fodde fof kolse ɗe joguiɗa ɗe walla nayyi ɗe joguiɗa ɗi yeeyi hen wooda ko pewnirɗa so galleji cooda mbaɗa garanti saabu aduna o tolnim ɗon ma hen galleji meɗen ɗannoɗen cooden autoji meɗen hande ni pulaagu ala ko ala saabu wata yimɓe gusti fulɓe wata mbi fulɓe daɗama hay goto daɗani pulaagu mimi yadani pullo daɗama hay goto daɗaka so ministre uji en dañino so député ji en joguima so maire ji en joguima so laaɓe en joguima so aynaɓe valorise ɓe en joguima so télé ji en joguima so radio ji en joguima tinnuɗen e koye men tan woto leñol ngol maayi tan so ɗemgal leñol haalaka ngal maaɗa ngal majja leñol ngol nuska kono so mbiɗen guuri wadde pulaagu wulde mi wondi mi waati min Oumar Amadou Kewle Buujugal di bambado Afrique so mbiɗa wuuri pulaagu yeeyotake yo Allah waɗan en jaam ha sahaji garoji tigi machallah sen dembanni konngol ma cakkidi go Allah yettama en calmini pulaagu o kadi en ñaaguima jomiraɗo subhanallahu taala o no waɗanta en jamma waɗana windere nde foof o hokka en ɓerɗe moƴƴe o hokka en wonde julɗo o hokka en yiɗodirde o hokka en nanggodirde nde wonno gueɗe ɗe foof jomiraɗo waɗani en ɗum enen fulɓe pulaagu noon ko heewi ne fecca waɗa leƴƴi kono ko pulaagu o tan woni ɗon ina haani tan noon goto fof jogo e bandum ɓernde moƴƴere mbasen wadde adresse uji moƴƴi tawa so yurnama adresse o no moƴƴi kono ko heddi ko moƴƴani ɗum kadi ine tampini leñol ngol ene tawa noon kadi e leƴƴi leñol he foof kono yo Allah hokku fulɓe jaam amin amin ɗum noon machallah bandiraɓe no gowɗen wiide ni ko pulaagu tan so tawi feewi ko pulaagu so yooɗi kadi ko pulaagu wadde ina haani pulaagu feewa ina haani kadi nguuren e jaam jiɗɗodiren jaam kadi pooɗen jaam wonno jaam kañum ko heen hunde fof heƴat ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe to mbawi tawede dunde baba adama en fof kadi aadi bil aadi salade aadi firtude aadi wadde aadi meɗen enen ɗo ko ñande wonde so gena ñaami